بسلم ثم سلم على النبي أموني شفنا وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أموني شفنا وويل ألا أتجي تجو أبرني داها Musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique so ndaneri filtima baleri boɗalirumende fere feñay windere feñjay batake bindaɗo mobare sappo e jeenayi seeɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi batake men ko fate annabaɓe en calmini hettiyankoɓe ayawo weltare TV moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala kisal ɓural nden ka yajede yo duumo emen bi jaahi annabi men tedduɗo sallallahu alayhi wasallam yewtere men talata hande fati koye gurdam annabi Suleyman koɗo men ko ceerno Khalidou Abdoulahi Sy mo dusodirten ko fati bangue addande men ɗiɗo hen tarihaji garɗi e deftere la teddude wiyande Qur'anil Karim nde tawno eɗen kewiɗe kala saaha neɗɗo so haalnama e ɗemgal mum lamgal ceer taw jillani haydara e ɗemgal jenangal a famat nde tawno daari e tindi kewɗi garnoji kala kame cefi koye ɗemgal men lamgal ceer wonno ɗum tagui neɗɗo ko woni muddo ko kala o faama so en ji saaha yimɓeɓene donc famde ko haalete ko neɗɗo haalat ha ɓooya nanna hen ɗemgal gongal sa nanata kel mendigal ɗemgal majjina seeɗa mo puɗɗinɗa nande o haade men yettade musidɗo men Khalid Abdoulahi Sy boɗalirumede hande ɗo kalten annabi Suleyman ɗo amin dokka mon docteur Djiby Sow taweteɗo tonton Nouakchott lamor goleydi Mauritanie docteur Djiby Sow ko witti yanke safri yanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djiby Sow ene andina dendangal bandiraɓe taweteɓe to leydi Mauritanie ha tenti to Nouakchott gande omo tawe hande o ɗon ɗo legal 6ème sa ƴetti bedda paaɗo Carrefour Boudda ha aari ha to juma kesso gonduɗon gonɗo e ma heede sa ɓenni galle gadiɗo e dewɗo hena ma tawmo ɗon tawon galle waɗi ko grillage walla mbiyena taw ganda ko gri bleu ma tawɗon tableau mawɗo ne winda hen docteur Djiby Sow grande guérisseur international docteur Kidira siftindi on docteur Djiby Sow ko safri yanke gana ko witti yanke to leydi Mali leydi Sénégal kamɓe nokkuji keddiɗi kala ha woni docteur kettinaɗo docteur Djiby Sow ne safra fibron ko nonne kadi kis nem nonne kadi ko fate bangue diabète tension estomac nonne kadi ko fate bangue koyɗe musoje bandu jaɗoru nonne kadi ɗojjo duumigo kecceji musoje jaaɗo haariyede mum heewi ñaw ha heewi dak donkude ɓesnude foode docteur Djiby Sow ene safra sa yiɗi heɓde docteur Djiby Sow noon mbatta ko 00 222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00 222 31 27 97 57 so tawi ko numéro ji makko whatsapp leydi Sénégal mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa numéro makko leydi Mali 00 223 70
85 72 47 mbatten hakillaaji men e docteur Djibiso ya fama adama kilekinyano denda manohu sabu gordawinde denda mayusufu ewa indonano yunus ndemodino galadawinde ajjarama ceerno Ousmane musibe teddube yewtere men boodalir meende hande patulen koy ngurdam annabi Suleyman ceerno Khalid Abdullah si bismillah maada aday jaynde weltar bibbe fulbe calmina bandirabe musibe teddudo e jeyle dalire ko sabu borodo winnere dubna ma Musa khalilu yerala وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار نسلمت ماما نجوري ماما نتشلمني hetti yankobe ayawo weltare tv weltare bibbe fulbe andu dina ma en calmini fofof en jurima en nyaganima fofof duaw denden ka Allah e kisal mum wonata e dendangal juldo kala do woni seydi sar mi salminima mi salmini wondibe mabbe fof en calmini keddo e kabirdo ono musidde men saidu ba non bismillah maada en bi mbani mba bismillah inshallah taala eden kettima konon tigi to kabirli to ko musidde men saidu abuba cheno khalidu abdullah si bismillah maada e yawtere men budal yirmende cagal de calminda bandirabe ne beltanima e kala saha gandalma e sautuwolma laptungol hande jiden nayade ko holi gonnodo annabi Suleyman annabi Suleyman holko rokkono beto rokkono tan ko laamu wala annabagal seydi si bismillah ay mi salminima lawol gongol seydi sar nyagani mama Allah mojere e jaram hande gadduda ko annabi Suleyman holgondo annabi Suleyman annabi Suleyman ko mo kalno den do hanki annabi Dawud woni ba makko en kalino asko annabi Dawud hanki ha yantoy e annabi Ibrahim on don Dawud non ko on jibini annabi Suleyman e der banu Israil en ko do annabi Suleyman watti tatabo danjo laamu e banu Israil en ba makko wonno dimmo kanko wonno tarbiju kono non kanko woni dimmo to bangi danje laamu wadde hen annabagal danya laamu to en wondi e annabagal bama ko wonno gadido kanko woni dimmo o ronti bama ko e dum kono non to bangi biyede ko laamu kanko woni tarebiju bangi laamu ngu ko yiddi ko annababe wonanno eh jonnon laamu ngu so tawi en jari bangi laamu ngu tan kanko woni tatabiji e banu Israila en danje laamu so tawi non en jari so bangi rendinde laamu e annabagal kanko woni dimmo bama ko adi danji dum fami kanko kanko woni dimmo kanko annabi Suleyman ko annabi Dawud jibini mu annabi Dawud en jogi bibbe sappo e jeenayo gorko taw bibbe rewbe be ngara hen bibbe rewbe ko bangi de wonde mo heewi suddibe o besni ha heewi bibbe rewbe e bibbe worbe bibbe rewbe be non buri heewde kono bayde ko runtobe mo ko worbe be kalten worbe be o danyu ko sappo e jeenayo biddo kambe fe ko annabi Suleyman faddibe annabi Suleyman non ko on woni duntudo mo e sirruji didi di al rokono mo di woni gandal gal annabagal gal e laamu ngu fof kanko annabi Dawud o wurno ko duubi temedere kanko non annabi Suleyman o hewani duubi
o dañi ko duubi chapande joyi e duubi didi wi'ama ko chapande joyi e duubi tati ko don o rutti e joomi ko kanko annabi sulaymana hakkune annabi daawud e annabi musa ko duubi temedde joyi e duubi chapande jeegom e duubi jeenay hakkune annabi sulaymana e nelaado allah sallallahu alaihi wasallam ko duubi ujunere e duubi temedde jeedidi bayru annabi sulaymana namdi dami annabi sulaymana ko annabi daawud jibini dum ko kanko woni dontudo baam makko to bangi gandal gal e ko heddi ko dum no bismillah namdal ma dimmal on sa joken gol inshallah taala oronti baam makko gandal e annabagal kono ne kadi o jutani balde cheno khalid abdullah si golle man jodi pewi musibe teddube en puddi mandude holiyo gonnodo annabi sulaiman annabi sulaiman ko neddo yummum e baamum kono ari e tarihaji wonde annabi sulaiman liggondiri e yimbe liggondiri e jinneji liggondiri e seydey liggondirde e seydane ne jinnen way wenyade ni holko ben gollananomo e holko wonno golle hakkuni mabbe cheno khalid abdullah si bismillah ay seydi star namdalma tata biwal bida ko hakkudo makko e seydi neji di walla jinneji annabi sulaiman o liggodima e sheydeneji o liggodima e jinneji fof ko liggodi e mabbe ko kam ene gasani sendewi dum jutat kono o liggodima e fofof sheydeneji di ala ko di ngollantamo e kala ko yidi kanko annabi sulaiman adin gittenamo to der mayo ko wiite kangi ngaddana mo kangi taw ko der maayo bi ngi toy kambe maana jido sheedi neji di edi mahanamo kubeje kanji sheedi neji di di mahanamo kubeje kala ko yidi edi ngollanamo edi mbaay maado do wuro hurngo no ngandirde ngure men deni ko wayno wuro soki en taw koy hojumaaji seeda mintaaji seeda tan taw gasi ha labi cer edi jogi fannu non so tawi edi maha so tawi o dat o wiyani di dartude hayso de gasni bi pirtat ko di banno ko fo kanji sheedi neji di batta kadi lawul gongol so na de biya dartude mojji di dartata ko sudum benni so tawi o joli e danki makko ki kala do tillo yi so tawi sundu makko wiyete do hudu hollimo to ndiyam woni ko sheedi neji di ko doone don kanji gastoto ko kambe mbaawi asde woyndu ko doone don be gasata de wonato majande yitere taw be jaltini ndiyam ne do wari sheedi neji di ko di gollidi e makko ko ini heewi gasata kala ko yidi di gollanam di gollanam de wonde kanko ko laami ko ni heewi o laami ma yimbe kanko annabi sulaiman o laami ma sheedi neji e jinneji o laami ma ndiweje o laami ma hendu hay hendu o laami ma dum kala no yidi hendu wada ko non hendu wadata hay danki makko ki ko keneli nawata ki mo jogi hendu dun hendu jettata danki ki ha to yidi haado do e weyo he o wi'en dun hendu a jaarama ko wi'e wondu ndu yo ar dum woni moy nondu dum nawata danki ki no yidirni ey so welama ki ya so welama ki yara jam fodde no hartorto hindu nduni e yamirore makko allah hokkimo dum do fof non ko ko duwino o nyaagi allah subhanahu wa ta'ala kanko annabi sulaiman o wi jomam bodi yid ndokka kam laamu taw hay sinno mi yalti aduna hay goto hebata hono ngun laamu ko wadi allah tottimo o laami deedo gede fof dum yehi ha wadi sababu ni ha o fini suba gokko gonna sulaiman o nyaagi allah yo allah hokkumo arsuki aduna o fof o jogo dum allah wi mo awawa en waawi ma en garoy e dum so namde ma njaaji insha allah taala dum non ko ni dum sifuri o gollondiri e kambe fof be biidaabe dum non bi fadi namde ma gongal so hawri e welede allah insha allah taala sey jaar musibe teddube en meftatan ha yimbe buru wawde famde kono sen dewi tarihaji di no di lelori ni jutat ha burta dum wadi non en meftatan
annabi Suleiman eltanama hindu somo danno koy danki mako ko hindu wedata danki ki haw yettodo yidi yettade do lamugo Allah rokkimo rokkani dum taw hay goto e der aduno ko didda kala danya e jawdele koy avion jolata ko eruji mbatta kanko non sote yo fokiti an dubi ma temdrawa yettadum cheno khalidu abdullahi si namdal min nayabal annabi suleiman ne jogino sundu wiandu huduhuda sundu ndu ari hen tarihaji kewdi ko burndo do battade mo burndo wawde yilade holko wonno golle huduhuda e holko huduhuda adna nomo cheno khalidu bismillah ay sayyidi sar misalminima mi weltanima min namdal ma nayabi wal bangal fayid bida sundu makko kanko annabi suleiman do jogino wiyetendu huduhuda hol golle mudum e ko buri wonde golle mayru ko mantini kayru sundu wiyetendu huduhuda sundu ndu hetunomo ko e hollude mo ndiyam sundu ndu wiyetendu huduhuda ndo ganduda ko wonduno do annabi suleiman de wonde wona kayru tan woni huduhuda ay kono non kayru wonno golle mayru hakkunde mayru annabi suleiman ko kala do be ngari do be jippi kayru huduhudu ndu endu andi nokku mo ganduda o do nokku ndiyam buri battade dow ndiyam gondam leedi jeedi biri kayru sondu ndu andu ya sa jimi e wer taw ndiyam ni woni les no dardata dam ndiyam ni kayru sondu ndu adun darda non ndiyam gondam les leedi jeedi biri ko dum woni golle mayru burnde golle de ganduda ko kanje buri mantinaade hakkunde sundu ndu e annabi suleiman jon non e hoddiro Allah kala do be jippi e danki ki ci be jippi makko sundu ndu arata sundu weeyi dow tan handu andi hol bangi mo ganduda so be gasi seeda tan be jiitat ndiyam tawbe tampani ndu ara ndu wona e widade don seeda ndu wada don hoggo mayru sheedineji di ngara ngasa njaltina ndiyam annabi suleiman e seto fof cialligino baawa julde golle ndudo sondu burne mantinaade ko dum do kayru woni sababu non ma en jetto sonande ma njaaju yi hakkunde annabi suleiman e bilgis ko kayru woni sababu ha annabi suleiman waabi yitoyde odo lamdo debbo sunnaade ma jettima ton inshallah taala ma en gar hen dum non inshallah taala bade hettima eske ko Allah tan waawi rokkude ndaren dudo hen sondu wiyandu huduhuda dum ganduda jogi ko jiide do tijje gonata do gede kala gonata annabi suleiman woni dokkado ha ganduda mawbe men so ndawi wesu woni wesade wala jarade so hendu ala be nodda inde annabi suleiman bun dauda tan jia kenal wonay moylude tare annabi suleiman chen khalid abdullahi si ngalaten koy odo henna gonnodo bilqis mo kalda joni hol ko addi jokkundiral hakkunde suleiman annabi suleiman kami bilqis e hol gonnodo bilqis e hol to wonno e hol iwdi mako hol ko addi jokkundiral hakkunde mabbe chen khalid bismillah madal ay saydi sar misalmini malawol gongol joni namde da ko jokkundiral hakkunde annabi suleiman e odo debbo biyetedo bilqis jaram minani namdal ngal kadi mi weltimi hen no feewi ay odo bilqis de ko debbo mo ganduda ko jokere neddo jokere jinne aha kango jibindo mo wiete ko sharahil on jiya ko e gengol biete do ya'ruba bun ahtan ba makko kanko odo ko lamdo mawdo wonno mawdo khabaru kanko odo debbo jinne ba makko no jogi bibbe chapande nayo kambe fo ko be lambe kambe fo be danyi lamade kodda mabbe o woni odo debbo kanko woni tokoso o kanko woni cakkitido jibinedo o
ba mabbe non on saha lamino to wiire Yaman kanko wiyanno lambe wonbe saraji makko di fuf hay gor hen wana pass makko wudo jamoytu jinneji o resi ton debbo koy debbo o resi debbo jinna mo resi yo kanko babirado o wire ko Raihanatu bintu Sakani ko odo debbo o resno e der jinneji he kanko ba mum odo debbo biirat Bilqis ba makko ko neddo no menni ko neena makko woni jinne to wadi sababu o dañi leggi diddi fof fami sababu non ba makko jamde jinne sabu jettundiral makko e jinneji ha waawi jamde e mabbe ko daddo mawdo wonno kanko babirado do raddato do mo hewi jaggude bibbe jinneji kono non o woppa o wasa warde lamdo laminodo jinneji on sahawo mantimo e dum kanko babirado jaggimo ko sehir mudum du wadi sababu gal jokkondiral ha itti bium tottimo ko jami dum o resi dum kanko babirado de o resi dum odo Bilqis jibina hen be danji bibbe chapande nayo jonnon odo Bilqis odo woni togoso kambe fo non be ngoni lambe Bilqis sakiti jibinet kanko no wari woni lamdo o lami leydi biete ndi saba leydi sabai ko dono lami kanko odo jinne sababu non biida holko woni sababu jokkundiral mabbe Bilqis ene jogi kanyum ne sondu wiitendu hudu huda Suleiman jogi sondu wiitendu hudu huda Suleiman ene wonno e dangal mudum Suleiman ummima yettima do yinno jippade do jippima do jippi do non ko hudu huda hollal nomo to ndiyam woni so waktu yoni be challigino be juula en kalino nane no hudu hudu holliran nomo ndiyam dab jonnon de be jippine waktu juuleteedo o suwa taw yonde hudhud andi do joni joni o Suleiman soklaani ndiyam taw hudhud wi ene yaha ene wada wadi ya promenade seeda ene yilo yo seeda to di ha do do kanko hudhud o jippo yi e gese gese jaaje o tawi ton hudhud goddo hudhud goddo non nde o tawi dum don o salmini dum e rabbi dinde hala tan be jewti o wi an kam holto jeeda o wi min jami ko leedi sham o yanda to jeeda o wi min jami ko doyna di do leedi wi'etendi saba o wi to ngimida joni hol mo gonduda o wi gondumi ko lamdo amen ne wi annabi Suleiman wi ko lamdo o wi aha o yo mo jogi lamu burngu lamu mo gondumi o ko jogi ko wi mi anda mo gonduda wode hollaamu mum no foti kono mo gondumi o ko mawdo darorgal ko mawdo laamu ko laami ko ne hulbini ni feewi o haali on laamu annabi Suleiman annabi Suleiman kanko ne maana o haali o ga laamu Bilqis goto fu haali goddon laamorgo kilifu muno e hoddira Allah Suleiman yidi julde ronki julde jonnon ko odo hollannoomo ndiyam kono kanyum ne yihi fotto yito hono mum nena yewtide e modum ko don non Suleiman wi holto hudu hudu woni min de mi yani mum ko do woni wala ko birnir so arti non mami leftum wala mi hirsam wala su dum ala o adana mi hujje penjo so adni kam ko labi hujjaji ko tardini mo ton famarhaban so adana tam mi leftam wala mi hirsam oto mi junnu halaka tan hudu hudu arti addani mo khabaru on don nde wande hudu hudu nde yinno artunde hudu hudu oya Bilqis o wima ala ar jehen jiya la morgo kilifa mo biirado Bilqis sa hoti danya kaltuda o yala mi huli oto mi lelde mi danya problem hakuna mi lamda mo o yala sa hoti addani mo ko addani mo o do khabaru gondoga o wattama haydara be kawri o yihi o yila morgo go o arti annabi Suleiman annabi Suleiman wi to gonnoda e rabbi dinde hala mumni heewi kono rabbi tan ko yimbe ne pama o halni annabi Suleiman ko yitonko
ko tawi ton debbo en laami o haali en jogi danki mawki en jogi dum en jogi dum te kadi mi tawi be kambe be debata ko nange be debani l'islam ngala l'islam be jogaki haydara so wana kambe ko nange tan be debata o yaha o yaha Suleiman wi bismillah bas yala mami jarri bo mi jew ko kalda ko ka gongdudo wala gongdani Suleiman non neliton bindi letter bindi letter lettero ko ha adri ko halde inde Allah o gasni o wi aha ono mobbe tobe gare ga o don jebbili o don goni julbe gare do jonno ne hoddira Allah lettero ari Bilgis jangi Bilgis wi aha mami wadam mo haday mami noddi yimbe mum halen dumen gasni wi mami wad haday so jabi haday ton o wona annabi mi anda ko lamdo ton bolo ngande no badrude makko so jabani hadayo mi anda ko la ko kay so lamdo ne o mo somi anda bagal joni mbaden jam jam basen heñati o jewundi annabi Suleiman won neldudum haday annabi Suleiman rutte makko hadayo ko fellir non do faade o noddi lamorgo makko fof be ngari be noti annabi Suleiman hada mabbe yetti ya annabi Suleiman taw annabi Suleiman wi hol bawde addande dum danki makko ki hada makko arte danki ki wonno ko e der suudu du suudu wonno ko e der suudu wondu ndun wonno ko e suudu wondu ha woni ciudi jeedidi fof kadi hada makko yaade kanko debbo noti ya annabi Suleiman usuki ciudi fof danki ki ne towi danki ki ne mawni ki wadi ko damudi jeedidi danki tan way ko no suudu ni jafodon e hoddira Allah o doofima kanko debbo mo fere annab Suleiman annab Suleiman wi yimbe bo hol bawdo addande mi danki debbo haade mako yettade doyen bir goto e jinneji nan don on wi mbodo way addande ma danki ki sa jodi ma dal ada nyaawa subaka haade mi di yonde tan mi addini makki kanko annab Suleiman o wi mbodo yidi ko burdum yaawde hoddira Allah goddo nen don ndi asibun barxiya o mo jogi gandal tigi ismullahil a'zam mo gandura sa noddi mi Allah tan noto jojoni o noddi ismo ko wi min dembo wayi addande ma danki ki sa hoyni ma dow hadema tellinde gite maada majande wotere taw ki yettimo do Suleiman wi bismillah o mubbi gite ma Suleiman mubbi o jangi inde de danki gi to ki wonto leydi ndi kinaati der leydi ki saki saka leydi hak yetti to be goni do ki suppiti e yeso annabi Suleiman annabi o annabi Suleiman tellin hore ma annabi Suleiman tellin annabi Suleiman yi danki ki ene jodi yeso modum annabi Suleiman hebi tiwi dum do de ko budal jomam won koy jerri bademi so tawi mbede jaba mbede manta al hali makko wala ko mi jeddo hudura Allah debbo ari don o yoma jewa debbo sene fay sene o wiyobe paytin danki hi kambe jinneji di be mbayli danki gi o jewa debbo sene faama danki mum wala faamata Allah wadi non o wi yi debbo ki do danki woni danki ma o wi aha ko danki jafo don non mi diwi ko heewi kono ko non wawi wade so tawi e mbi eden gadda dum do e ko eruji en gasnata e baba yaadudo fofuf ko en diwat sede setan ha wawa famade e rabbi dinde hala tan debbo wono judum l'islam debbo o jabi wonde l'islam yanki debbo o resti dum o tubni dum o resti dum kanko annabi Suleiman o resi debbo o kan hala buri yaaji debbo o resi dum be jibdini biddo goto o inniri dum ba makko wiete ko Daoud on non mayi e gundam annabi Suleiman ciagal dum nan kanko mayi o woppi debbo goldo kongol ari goto le kongol didi kongol gongol wiyama ala o wi debbo o ciagal tuubi woni l'islam yanki debbo o yo subu gorko e yimbe mum debbo wi ala min mi wawa subade gorko e yimbam kambe fof mi laamibe fami Suleiman wi e sikki ala alay sago l'islam bade a wonti l'islam yanki alay sago deseda fami e hana nani ma da karminta ko Allah dagni fami alay sago deseda de jeebi tedo Tuba on may on laami on saha Yaman
on mana resimo kanko debbo fami ko e ko rabbide hala jon dido kongo dido fo ngari kon non ko annabi suleiman resimo puri puri annabi suleiman resimo puri puri jiccude kala lewru o yaha waton balde tati kanko annabi suleiman o arta be desndiri be danji biddo goto annabi suleiman yehi oppimo mo wuri kanko debbo ko ni dum sifori e ko rabbidi tan ko bawden jabaati e gal don namdal dum non bari fadi namdal ma gongal inshallah taala musibe teddube gol wale annabi suleiman hejeta e nyalawma goto hejeta e nyalawma jididi hejeta e yontere ko en tongatan no yimbe be en baawa famirde kono hakkunde Bilqis annabi suleiman tan en yona yewtere timmunde de tawno ko huune de podden famde kadi ko Allah halanen dum e Qur'ana wana min tindi wana Khalid Abdullah Sidari wana goddo fepindi deftere Qur'ana ko ko jangete so tawi firama e pular labde cer en pamat fof non Allah haliri en ko won wonnobe e leedindi burbe en nemaade burbe en jawdi burbe en kala ko no be jehi be dacci hoto murten hoto mbewen ganden no be jaarini ko non jaaraten ko bawden jogade kala sabu so en jeewi Bilqis laminodo saba ko rokka ko kala annabi sulan ko rokka ko kala eden gandi telfungaaji mabbe hanki wonno ko cholli gitta sundu nela sundu yaha yettina sundu ara habruma sundu ara yettinan ma kabaru no kom telfungaaji hande kala ko wodi hande ne wonno hanki Allah rokki moni kala ha timmi heddo o mo jerri bro en cien Khalid Abdullah si namdal men dewgal hen bele kanko annabi Suleiman rokkede to bangel laamu rokkede nyaawoje rokkede nande ko diwri halata rokkede hendu rokkede danki rokkede waawbe ismullahi alazam eden gandi ismullahi inde Allah ko hunde lamde ismullahi alazam nanuki nanni de inde danke jeedibiri subitiri dum wana hunde dum ne dem biyata wor pijiren gandal hoto bonnen gandal hanki mawbe men jogino gande payidinde serna men jogino gande hoto kunjen e wite dem bawi kala ha bonnen den gande dewnen de lawol danyen hen moni kala danya hen wura hen mbete kanko annabi Suleiman o ronti ba makko wawde yerwade jamde no ba makko yerworto jamde wala ala o ronti ba makko to bangé welde dande bismillah cheikh Khalid ay seydi sar mi salmini ma bangé bangé don tantiri ko bama ko sañanno ko e jamde de e din mi hebani yidi dum e bindul ne windi kono Allah hokkimo kam o ronti bama ko laamu e o ronti bama ko annabagal e su dum benni o ronti bamba ko gelil ha wadati dum ko bangi kadi ndiwri en e ko nandi hen ndiwri kala ndiwri sikndi yeso makko o mo andi ko ndiwrndi haali kala ndiwri sikndi yeso makko ni sirki o mo andi hol ko ndiwrndi haali hala ne yimbe be kala no ndiwri ndi sifori su sirki o mo andi daba kala ko wayi wonde so hanat so hijjat kala ko wayi wadde annabi suleiman andi ko daba o haali o rokkama dum kanko wode o wi min dokkama andude wowlaango diwri min dokkama andude holko woni wowlaango diwri kanko annabi suleiman ko kanko wino non min dokkama andude wowlaango diwri ndeke non dum do hokkono mo dum waddi no jinno gor kanko annabi suleiman waddi e jinno goto jinno o hol ko waddi hakkune mabbe jinno aldi hakkune mabbe ko kanko annabi suleiman ko jogino ko rewbe ujunere kanko annabi suleiman rewbe ujunere o jogino e der dum hoddiro Allah wondobe konoyno to bangi walde be bari kefero goto o nawi biyum kanko annabi suleiman o resti dum o wadi dum cuddi de makko
o tumni dum jonnon biddo ko joddo kanko annab suleyman mo yidi biddo no fiwi no fiwi no fiwi e hoddira allah kanko annab suleyman biddo wadi sa goto ne annab suleyman ari do makko do fuf tawar ko mo kum wonde sunno o namdo biddo debbo ankam ko cunida ko kon o so miijima laamu babam gondo wano yajjini no wano yideede ni no wano jogade daraje ni tan ko dum wadata mi wadaba no no jirata kam ni mi tumbino mi mettina mi suno annab suleyman wi so laamu bama yehi ko kefero wonno adani laamdo burdo jogade laamu e laamu bamangu nawdude hen annabagal woni mino debtu debbo wi kono mi ronki hakkilam yo imme babam o jono holla batten suko debbo wi mo sona joni nyamira jinneji maadi kala ko jamirda habi mbawi yo be badanam do en foto babam no moni mani be mahana mimo taw sertane hay dara sum yimo tan bodandi dum do kay ko ruhu o woni arani wonkiki kono non ko babam tigi woni do suba fof mi naram suba fof mi naram mi welto annabi suleyman wi dum tan jidda o yaha o yidum cialel ngala annabi suleyman noddi sheedi neji yo ngar mahanamu badi ba makko be mahani mo badi babirado o watti suba ko fu kanko o araw sujjana on don badi babirado dum wonti sanam makko kanko debbo Suleyman yawani tindidum de Suleyman tinna dum taw woni balde chapande nay e hoddire Allah wadi sa goto naari to cuddido makko o mo lotoyo o boti faggere makko jojjini don adandi kanko jogino kanko annab Suleyman sirru makko koy faggere makko wonno ha joni aduna hewbe ne kutoro sirru gonannodo e faggere makko khawati makko misiko hewbe ne gandi khawati mo su dum benni shaydan goto ari yetti yetti faggere de yadi hen de shaydan o yihi yetti la morgo makko tan jodi wona yamirdu ko yamirano be ngone gollute e yamirano makko kango shaydan annab suleyman yalti yian faggere tan fi juude hore rangani bor so mo halata be biyam immodon immodon sabu faggere de e wi makko o yihi so haari be darta moni o natti jogade yamirore de wonde laamu makko koy fegger he woni fegger de iwi e jungu makko sheydano wujidu e hoddira Allah o yehi o natti danje hay ko nyaami o watti yelo yaade e der maaje o sakke liddi o yeeya hen o nyaama hen o wori non fadde balde chapannay fodde ko debbo o rewno ndi no wiete ndido mbaade bamum ko kono no wori subaha goto de timmi balle chapande nay o dawi o yeluyi o rokka liddi tati o sakka o yeyi hen didi hen lingu goto o taji dum o judi dum o taji tan o woni nyamde o mo itta kake redu tan haw tawi hen feggere ndeke jinno wundu e mabbe ne yemere be ha juuti o fami bi puddima famde o do wana Suleyman Suleyman wana ni yamirdan no be kambe jinneji kanko jinno o dogi do dogi tan o jetti faggere de o weddo yi der mayo lingu modi faggere de lingu ngun do non ndeke liddi di o sakkernodi o sakora hen lingu ngu kanko annabi Suleyman fo mo nyaama lingu o tawi e der redu mum faggere de o yi faggere de tan o hayti nyaamde lingu ngu o yi dum kay mata wawa wande o jetti faggere de wada jungu makko o dogi o fay wuro o rangani bato o yetti o jodi e 16 makko jonde makko o pilian makko o woni yamirdu ko yamiranno o yi hoto kaari woni gote jinneji di on woni nawrodo faggere de o wi jun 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 onon jinneji di kala to naati gaddo yamo do jun jun so wona dum ko mini e mon be jihi be jilo yimo be gaddimo de be gaddimo o wi gaddune kam haire ne ganduda ene bura neddo mawnude seeda be gaddoy o wi cehe haire de cehonde hakkunde teru bangeji didi ndero cehon non kam do neddo no waawa lelade be ceki bangeji didi bangi der haire o bangeji didi der ketudi der di do neddo no waawa lelade so haire de so haire de ombaama
be nani ton jinno o wi yobe ciud haire de bi ciudi ha tiidi o yobe beddo e der ndiyam ko ni o wadi on don jinne waro hepti lamu makko o jokki golle ami ko ni dum sifori o waddi ni yen e odo alhamdulillah odo jinne dum non mi fada namdal ma gongal so hawre welede al inshallah taala seydi sar eskey musibe teddube ko mbimi joni ko Allah ne janginen hore mum odo hen debbo nyaagi domo yo wadan dum baaji jinnaado mum ne yeba watti rewde jinnaado mum bayde ko kanko yemir jinne di yo bat Allah ne andinamo ko badda ko fewani Allah itilamu go halabi o wonti haydara gite yimbe natti yidemo ha o woni miskino jano do halami kala jogi kala hay enene koy men saha ada dany Allah itihalaba takka dabare takka goddum yurni to fergi tanede pergitda e jome goto men kala ha o nyalawma hande ene danya punition e der hoori mum gilato cellal gilato danyal gilato doyngol gilato besngu gilato suddibe gilato jom galle mi cioda holko badda dutirda tuba musibe teddube yewtere men hande non en wawi ya ha cappande joy minute ma en nyago yafuya kon en dewat tarihaji di cheno Khalid Abdullah si kanko annabi Sulaiman hol gole wole makko beto hebi walde hono ba makko hebirno gol wole habo yete wala wa hebani dum hol ko bawda addande amin hen cheno Khalid wona namdal men cekitingal ay seydi sar namdal ma cekitingal eno bida ay annabi Sulaiman gol wole makko fadde ko golle makko de golle adunne kewi ko dum biiden ko heewi hejjata do en Allah rokkimo laamu rokkane hay goto ko non ko kanko nyaagino dum Allah ha o fini subaka goto o wi Allah subhanahu wa ta'ala o yidi joni ko Allah rokkamo arsukaji aduna di fuf kala pindo taw ko kanko rokkata dum arsuki ko nyaami tugge neddo hay goddum ko way wonde fuf mumante won Allah yi Sulaiman dum ana hattanta dum awawa dum o wi ala jomam wadanam dum tan Allah subhanahu wa ta'ala wi mu Sulaiman dum ni teddi woppu dum tan heddodo am do o wi wadanam dum tan jomam Allah yi bismillah basi ala mi wadanima dum mi rokkima dum wadduru Allah nyane dum fuddoto de ñane finete subhanahu wa ta'ala hande ko Sulaiman jogi arsukaji aduno adi tindu dum fof ko lingu gonnongu der mayo lingu ngu e hoddira Allah ngu fini ngu danyanno ko ngu nyami kala ndengu fini ngu fini ñane hen ngu ronki danji ko ngu nyami ngu wulliti Allah ngu noddi Allah jomum de pinmi subhanahu fodi ado hokkano kam ko nyami i hande non gile pinmi ha joni ala ko jimi Allah subhanahu wa ta'ala jabi lingu o wi lingu aha hande mi jogaki arsukaji aduna o lingu ngu wi hol jogido o wi ko annabi Sulaiman jogi ya mon to nokku nangam ko kanko jogi arsukaji di hande lingu wi i wadde mi ronki yite hay hunde hande Allah wi ngu yaton lingu yehi to annabi Sulaiman hada maggu arde to annabi Sulaiman yamiri fadde lebbi didi mo jogi bowal ngal ganduda sa weddima gitema a andata to gal haadi ko do gitema ran kaadi goti kono de baawa gasumdu bowal ngal to haadi e soy nande o yamiri jinneji yo def kala ko be defi yo be beddo ton yo be juppoy ton e der minitaaji sappo jinneji ne baye deftu ko ganduda ko en baye nyamminde leedi be defi fodde lebbi didi hada mako jettudi nyalawmo habe njowaton ha nyalawmo ari lingu ngu biiden ngu ari yetti momo kanko annabi Sulaiman ngu wimo Sulaiman min demi ari nyene fofu bodo hebanno arsu kam ha timma der mayoto hande non jomum wi ko an jogi arsukaji gele pinmi mi yani jonnumi ari mi arani arsu kam mo danyannomi nyene fofu e yemi rodo jomum
annabi sulaiman wi ay ko chonata to ko foko bowal ko nyabbe nen ton wayno leedi gasata ya nyamoy ha kara ngoppa ton jaha hajuma sa fini jango kadi ngara lingu ngoy bismillah lingu yehi nyami amo wonno to jodi kanko annabi sulaiman tan ha lingu arte makko lingu wi mo annabi sulaiman mi gasni nyamde kono non ko mi harani wodi beedene annabi sulaiman wi mo ande da hawni sa harani ya nyawi nyamde no wodi kay ala ko biyata harani o wi ala mi harani sibi ko wonno tan ko mi nyami gasi wallam be heedi to gombido mi harani tawde mi meeda wasde harde sawna hande annabi sulaiman wi annon ka kawnido yana jime nyamde o yala ko wonno ton ko bimmi nyami halabe o yala dum wawa wonde ko jinneji defanno fadde lebbi didi ana nyami dum an goto wawa wonde annabi sulaiman ne li yimbe yobe jeewi ko haliko be jihi be jeewi be garti be tawi ko lingu haliko ko gonga kala ko wonno ton go nyami e tanalla Allah jarri bima go heegi ganduda kala ko mbadi ton nyanengu gasnat ha Allah andina annabi sulaiman waabi jogada arsukaaji yimbe tan ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala e wodira Allah sulaiman don sujjani Allah o fukki leedi o sujji o yafni Allah o andi kanko waawa jogada arsukaaji ko do wari hande hay sinno ni ko e der galle ma gonda Allah rewni e jungo ma ada nyammine yimbe woto yi ko an woni e nyamminde be ala andu ko Allah woni e nyamminde be ana won sababu tan Allah rewni e jungoma kono ko al to der to bowal de ar baawi yidi ko an nyamminde kono fam to der ko Allah woni e nyamminde ngandirta dum tan ko neddo o maaya taw ko kanko goto jogino al hali galle wiye galle boni boni sa jodi mi lewru arti a tawar ko nyane hen gallo buri darade Allah watte jungo goddo ganda ko Allah woni nyamminde ala Allah yawna de jungo goto e mabbe tan kono ko Allah woni e nyamminde to bangi dero dum non battene dum hakillaaji mbasen yitaade ko e men e kala ko eden bada e der galleji di e to wayi wonde fof ganden kala ko yalte jungo ma a jiya kala mo ndokuda hunde ko kanko jeyi Allah rewnuno e jungo ma tan basa yitaade don hore ma jiya don ko Allah subhanahu wa ta'ala reno jungoma ya rokumo kala ko Allah rokkiwa e jungoma ene jogi do hen gedal kala ko iwe jungoma non yetti jomum fam ko yemirode Allah wana anti ko ni dum sifori kanko annabi sulaiman non dub makko hewani o hebi wuro dubi chabande joyi dubi didi ko buri hewdi e gisaaji ko don kaadi e tiagal dum non o rutte jomiko de o mayernde non o mayi wiyamo fadde hitande ko mo jodi e 16 makko amu tuggi e sawru makko jafo don do tuggi do o mayi o tuggi e sawru he fadde hitande o mo dari e bawde Allah hay gortinaane o mayi jonnon ko Allah non wadiri non adane Allah wadde non ko jinneji mbino ene gandi birnidi dum feñi no feewi hala mabbe heewi hen Allah subhanahu wa ta'ala felliti majjindebe fennudebe ko be kari ko be mayi annabi sulaiman durti me jomum tuggi me sawre hitande be tinane o mayi ay kambe be liggo so annabi sulaiman wi an dartre kala ko be mayi so yettima kadi be pirtat be batta kadi fadde hitande be diggo be datta e kambe jinneji ala ko tindini be mayi di annabi sulaiman so wana moju ko moji dokoru mako o solbiti o sami ko den be gandi ko duttide jomiko taw kambe be liggo kalne be ndari mu be beedo gobe beere golle taw be ganda ko ruttide jomiko ko ni dum sifori ko dum woni alhari annabi sulaiman en baawa haldude ene heewi sa'a one faadi tafsiru ene fadi en e kadi goddum ne fadi en kadi staa mo jogi den mo podden halde o mintaji di kewirani non dum non ko sede setane de mefta so Allah hokki saha jajjo so Allah newni ngaren hen ay sinna ko sede ha de wari gasde fuf taw de rewodir en do jarlo do jafo seydi sar bi salmini e lembi ndar dum do won namdal ma ciakiringal dum non on beltanama ko musiddo mon gido mon Khalid Abdoulaye Sy jialato soringo kono non mo Allah wadi do hande e leydi France assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh otamtu gasata kala ko moroka
Bural korle sebure Burudu minnare Ala e al-Nabi Mu'allajurru Sawwana yasin Burudu minnare Ala e al-Nabi Mu'allajurru Sawwana yasin Burudu minnare Lipa monji data Alalaye dama Ganya mongganye da ajarama cheno khalid abdullah si golle man jodi pewi yalla yobe mojjere gandal ma lamgal latungala musibite dube heti yankobe ayawo weltare tv ko dum do hande wonno yewtere men budalir men de cari ka talata hande hande gadden ko annabi suleiman nyade alende wonno ko annabi musa nyande altinde wonno ko annabi daud hande ko annabi suleiman so allah haji adimen ko jango nyalawma jango mamin jewkati hol annabi mo allah halani ne qur'anil karim gadden bandirabe mbawa kadi naftorade musibe teddube wonno ko demen hande ko musibe men cheno khalid abdullah si do yeso halirde ko musibe mon gido mon sehir mon sal abdullah sar ket ki malaiki jam yo jamal la nyala ne musibam titube ala e annabi mo allajun sawana yasin warada minnare ala e annabi mo allajun